ma kay ɗum noon wadde waɗama erago wonande jiɗɗo o min mbi numéro o nani ɗon an jiɗɗo jokkodira numéro o min jiima min ganda numéro ma min binduma haade fuɗɗede gayen ko fuɗɗade noon ha gasa noon woɓɓe kadi naata mbiya kadi mi tawaka fuɗɗode nde kadi wonta goɗɗum ɗum noon wadde on kalanama ɗum gilalaw haade fuɗɗade wooda wiiɗe mi haalanaka mi tinani kadi wattami hen wallam ko ɓenni ko artire ɗum wawata wonde artan binduɗa gilalaw haade fuɗɗade so fuɗɗima on saaha jaada e fuɗɗotoɓeɓe ƴetta kuɗɗol ma e carnet ma aɗa walle ha mbatta yiide bindol ngol so Allah jaaɓi ñande fof jangguel alkulal gotal nde pamirta ngal certa e majjere maggal kala ñalawma janggen alkulal gotal kollel ngal pamminel ngal ha paama an paamawo jangate tan ko balɗe 5 so Allah jaaɓi aset alet altine talata alarba ɗeɗo balɗe 5 woni jangde nde so Allah jaaɓi kala nde jangde arani ko gantu faloto kono so gantu falaki aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi eɗen gadodiri eɗen jangguina kadi onon kadi gandon kon jangoɓe jangowo noon yo jogo himme jangguinowo wawa joga softede janguindema ko saɗa jangguine ronke ya faam ko jangata ko weltinta janguinowo o janguinowo yiɗi soto jangguina taw en yiya jangowo o ena wawa en jii hebloji paraɗi foof so rendi hewɓe hen noddino kaali wonde batti yiide bindol batti jangude bindol ɓeena ko hesɓe arɓe mbi yo balle kañum enne kamɓene maɓe balle no ɓeyto ballira noon ha mbawi jangude e windude nde e sifa dabɓo newiɗo jawɗo yo Allah wallu en noon arirde saabu Allah e jangguirde saabu Allah kala ko jangga hen famɗi heewi faame taw eɗen jogui hen wune nde wonno ko wune ɓuuri sadde kala gollal yo Allah ko en nande e famde e arirde Allah wadde an jiɗɗo o kaldanmi bisimilla ma mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kaala indema e yettodema mi yiyata bindol komi yiɗi jeeyede hen on saaha mbaɗaɗa hen jeeyaɗa hen so windande ari keeɓa hen yo Allah wallu kadi yo Allah yaren